alhamdulillahi bil alamina so ɗum ɓenni wona ji yewtere nde waɗama gasi joni mi holluma no nawirte ha yettoma toon ayi joni ɗo henne ko joljole hande waɗa to radio men télé men Madina Gounass ɗo so waɗama addoya ɗum mi fewna nawji joni enen jiɗɗen ko vidéo baɗaɗo joni o eɗen nawamo garen ɗo o saha ɗum ɗo ara nawji ɗum ɗo ari o saha ɗum ɗo uste ay vidéo oɗo mbammi hande oɗo o ay mi waɗamo ɗo ay ngel ay weddima o jeeyi hono fayi to monto ay ɗo nani ayi o nanjide no way leelde ay joni o nandi ay ɗum ɗo ay ɗum ko bindi pulaar wonno ay wojji o nanji joni noon ɗo mbaɗen ni ay gusten ɗo sen gayni ay ɗo udditaki ay ɗo udditaki ko ma cabboɗa ha ɗo udduto ay ɗo joni noon so jaɓani yaade kadi gatta ay ɗo ay mbiyama ɗo yaltu bowal ay o yalti ay kadi gattuya kadi hoore bowal ay kadi mbatta kadi dani kadi gatta kadi aɗa waɗa aɗa watta ha aɗa walluma ɓenna kadi gattaya kadi pooɗama kadi powama ɗo ay o yeehi dow ay ɗo udditima nani udditima mbaɗa kadi ni ay jaaɓi joni ay jaaɓi garen ɗo ay ɗiɗi goodi ƴettamo lees o ƴetta oɗo ay udditima gaya ɗo gatta kadi ɗo joni noon ko ɗo woni mbaɗamo ɗo fof ina jeelowo gotol garan noon mbaɗen ni ay o fokkiti ay omoni ɗo ay ɗo so timmani arta to monto ko dini min golli golle ɗe on saha sa waɗi ni ɗo mayani yaaja cabboɗamo so gayni o ara ɗo henne o ara ɗo yetto on toon gonna yewde ko aranno ko on paami ɗon eyyi nan ɗon ko ha tan gandon ɗeɗo men golle ko golle tiiɗɗe ala wona tan ko yettoma nanna e portable ma gatta mbiya on jarama jokke golle ko golle kay ɗo jokkoto ɗum mi mbiyo gara ballami jokken ɗum ko jokke golle ala ko jokken golle en ndendat jokken ɗe min keediga on kadi keedon toon so yonti wallude hoto hay goto jaɓi wiyede aɗa wallu ujunnaje 5 neɗɗo lombo e nder galle e capanɗe e nder galle to wona temedde 2 pawɗo ɗi fof so rendi ko ma gona eɗen kaala ballimi ɗum ala so gaddoma wonama e kees lomirima hen kala ko yonti itte sodoye kala goto addu itte tan ya sodoye adde fawe ɗon tawa goto addu an tan ata gadda ka ballo ko artema ko a wallama anne ballal ngal mbi a o waɗi kam min darni wallo min nani o anda kam de mi andamo de ko an andi kam mi andi mo mi gondirema ko ɗo Allah ɗo
ko Allah o gollita men min ngara min jeyanamo min ballamo no waawi janginirde taw ko jangidi min ko wasata ko min keeɓi hen foti fof cettiyel kamin keɓata hen ngal ayin paama hen seeɗa seeɗa on seeɗa seeɗa min ballamo haadema ko yaada kam min keɓa hen seeɗa sabu ko jowo ko ñaamowo ko joro ko maayo wata haɗma ko yaade noon ko jogiti seeɗa mo jogiti o keɓele makko ɗum haɗa woyaade jokka golle annduɓe wonnoɓe ɗo ɓe aɓen ɗo gonno ɓe gacci ɗo golle e gande ɗon gande noon ko janniraɓe ɗum ɓe jogiti ɗum ene kadi ko ñaguɗen seeɗa ñaguɗen o gadden jippo e renndo he renndo ngo etta ɗum naftoro heen ɗum toon sabbana goɗɗum wona hollide gandal wona min ɓuri yimɓe andude ala min komin seeɗa e anduɓe he min komin cettiyel paɓɗungel ko anda ko seeɗa paamaɗo min jogiti minen gande amen keewani so on heewde haala min gondi wona kam gandal anduɓe ne keewi ne paami min noon ko ekkude min goni fodde ko min mbaawi ko ne yetto on seeɗa min mbaawi o ene yetto on de on yi ko kadi on yiya ɗum seeɗa momi jogiti o ene yetto on ɗum ɗo ko seeɗa heejeya jowa ɗo ene haalda moon oɗon jiyami mbiɗa mi yiyata de ko min kam oɗon jiya kam ni mbami ni podmi ni mbami hewde haala kam gondumi min golle kam nan ɗon so gollama noon yetto on carɗon ƴeewon soɗo feewi bisimilla so fewani kalne kam min ko golle jogimi min gala haala min golle mi jogui somin piini ko golle min dawrata min gona hen kala min kaali to min gaani taw yimɓe haaloɓe ɗum ɗo arani min jaana min gawa min jaabo min jaabo min kolla aha on mbirani ko min jiyani on kaali ɗum ha tampi min jiyani komin jiya min gawa min kaala har sigawa min keeɓi ha heewi amin jooɗi hen ala ko Allah ɓurani min kala hunde Allah ɓurani min kala hunde min ñaga Allah haala ko wona goonga sawona moƴƴere hande hoto ubbu moƴƴere on jiide ayi oto nanngama piindi yettima en direct o e ko jom gasi o moni jeydeji ko kanji ni bom ɓuddi men en jetti en jaari Diaw Mamadou Diaw to karallagal jokkude golle ko Oumar Dia kono ma on dañ joni gasi rétrospective to banggue ñawre woni gueɗe wurnode mantinade to fanno justice wonen nde ɗo hitande 2023 tawi artantemen hen ko Idi Diallo on jarama e kettugol wasalam gani ay oɗo gasi ay oɗo o gasi hitande 2023 woni koye waynade bandiraɓe bisimilla moon e retour men mo hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e tati ko yowiti e fannu ñawoji ay so on kuppoɗo o kuppoɗo ñawore hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e tati heewi caɗe goɗɗo henna banggue oɗo timmini waɗi hen adde o moni min gaddinama o moni min jahaɗo min nagaga min jaaro min gasa ɗo on saha yimana oɗo umon wona ɗowannaga karawa aɗon jagga ojo nana fewne mbena fewojo mbena hanguido mbena haala narane ko golle de wala golle kay ay yettime omon jon ɗo noon wiya sabla makko ɗo woni to tawa ko woni tawa makko
nan ɗon ha joni gasa Kala makko. ɓen joom roboji Amin. ɓaleji lefol danowol e Ay, dande men. ngoni hakkude tribunal Wayani. e cour suprême waɗani Mamadou Nia e Massata waɗani dawriyankoɓe ɗiɗo Sabu yettimon toon. ñibi to assemblée Oɗo nationale wadde. noma ñande sappo e Oɗo woni. lewru décembre sitor ndour Waɗani. noma ko Waɗani. yowi tuma muya yedde e dow yettimon toon Barthélémy Dias Tagani. ko yowiti yettimon toon onogas yettoon toon noma to ɗifat suprême ñande nogas e woni les journal haɗa ngayni ene yettoon lefol sarɗi Ɗaƴƴi, Karol. latoyto tari ujunaji ɗiɗi yaa dente jeeƴa moftaɗo ko boyani koye hitande yaa dente jeeƴa sa to ano jogori an udditinde bet Bassirou Diomaye Faye haɗa kaala mbeɗa nanga haɗa kaala mbeɗa nanga aɗa maara ɗum heddi Yettoon. koɓe kasata Wona golle. Golle. hitande arone nde nan oustas Oumar Sall ene haala noma ko yowiti o yettima jengeji ko fati kuppiɗum haaji ko yettimon o wona gasa almuɓe Fane, yettoon. o ñaawa ñande jeetati Fane, décembre yo Allah wal, jaɗiyankoɓe yo Allah noon, juuɗe yo Allah noon, yo Allah gondiɗo Sen TV ko musidɗo man e coro magge giɗo man mo groupe sabu Allah yaani awniɗo man maccuɗo galle ɗiɗo maccuɗo galle e golle maccuɗo galle e golle